sih assalamualaikum bismillah kang Cheikh Umar mi wi mo wuri ko dubi chafande jeddo laami ko dubi nogas amal laami dubi sappetere wuri dubi chafande tetetati o yakti aduna ko nyalawma aljuma ferga annabi jona yaare dubi jona dubi chemete didi dubi chafande jeegom dubi jeenay kon ko sakiti ha de ngulnam ma nebe juli ti subar aljuma be chalmin o fuutam bi namo alhamdulillah rabbil alamin adam allah ina la dalle shekti jani hamdul gali non ko do wonno min non mi yetti allah cuka kam bonani chagara kala bonani mangam bonani e cuka kam mi jange qur'ana chagara kala mi yilim aduna mangam mi felli jiyadi allah kali mon allah koy mon hedde fuutam ko be chabane jeedi nedda be no baba en ngari no yewtere makko ha wonde mabbe jiago bere wete chaayewal yero gel aji jawan do wi wadu sak sona bedde tanejo o jolli pucci makko saami o jolli bongo saami ha won dimaaji jeedi di o yamdu maamadu somi ronkani pucci mi nangante mana amma sam fulde mi adan ma amdu maamadu yeji jawan goto wi amar jaando e tokara hokku yero gel aji jawan jolli be laana ko sago sago ko woto o yam maami mi hokkani pucci am neddo tellinde ko mo waddini mi na waddinaani mi ne mama jeedi wuro alhamdallah mama soodi pucci mamam soodi pucci ne baama soodi pucci baabam soodi pucci codda pucci de tolmi pucci so mi telli may pucci am mana en mana mi kom dutal wadda so sikono mi biata addimi min ko wolde ko nyumi jollu yelo gel ashe jaban do wi ken yidi mana en pucci danejo kam tello pucci am mi wadda pucci am tellata kam baama jaando fettindima ak makko naati o barmina ton barme baroji o arti o yetti yeso amdu amado nippi o yi amadu mi jabin mam jabon go yero gila ci jawan wi di yibir bede danejo so wana bede danejo wadata ko am tello pucca ma waddo ala wadata ko pucca mu ko tumi mo tumi ko fenande amu jogi mi ji modi di debbo makko to ko so won ko ni akunda min ni sen mi allah ko jibina mi ngandu mi gorko faade nyala mon do so mi di wujudi suudu gorko goddo ko na suudam o tan yawtu ka fal sirani fadan ci mi yawde on tuma moy woni hakunda amen yero gelay ci jaanu diri nangul hore makko ni yamu yo yarlo ya foko gogo dum on tuma hakuma hawre hawre la jaba tay aman mamadu sheegu hafti wi amdu mamadu wi mo nam wi dido lebbi sappo je kabeten saygu mar ko sikkene wallo hakuna men mi jange deftere mana en leedi bagga ara bebe dido ko be musibe sambe en goto hawre la jaba may keddido e aduna hedde aduna ha nyane wo ko don amo torle amo lepte lepte ciatudo musde o wi mana musidam holko mbadda e aduna ko fino yalti yimbe e koydo le o fini weto fina mo sakko amo duwa amo juula amo duwa no seel makko maydo ha nyane wo toro yidum e koydo mana lepte den ustini dum sanna mo natti leptede oy gidam ala ko tinni ko mbadda ay aduna ha foti de do lepte ko wadi mbadda da de lepte no feewi wonno tikkundirno me aduna berda min calmo ndira ndir yimbe kono ko min tikkundir ko kawri mi talda jaadu do tikkerna tal jamna oy di do lebbi mana sappo jode kaba cheikh umar woni hakku men ko haara farir la ngare nyaamen wakki ni juulen salam alaikum wa alaikum salam dum woni hakku meden oy ndi cheikh umar eri haa wiete kaskee biidam yimi an falo cheikh umar bi ma mi yahani anam na ko hadim yaade halnaani mo hadim yaade kullu daama wodi worbe ko wana min nuda yimbe ha hakkule men tuuma ko heewi tuume de bingu baba ko hakkule maana bibbe baba tuuma ma ngandu ha hakkilante mi bingu yimbe bon dum bingu baba mel boy wana dum hadim yaade so Cheikh Umar naati galle baama naati ko galle baba men ndendi baba ndendi mamiraado ndendi fofo to galle ma ko buri galla mo heddata ko ko hadimi yaade de mi yewtude mamen gorko jibindo baama jibini baba mo Cheikh Amadou mbi mo mi Cheikh Amadou holto lelotomi holno ngurdama mbayat holno sakken ngurdama mbayat o sifini min ngurdam o sifini min mayammi o wi mayammi koy walde o haali ngene mayammi de o haali fucci maddo tomi o haali jammo no wayata nandi kam e jangu o mi yewtude no baamen mawdo alfa ba lobbo bokar bi mom yo halnam kabaru Cheikh Umar de Cheikh Umar ummi leydele fundaji fay hirnangi daraja makko fetti aduna wadi Cheikh Umar ciotorgal
limun balo boleh saya gumar, boleh saya gumar wali wala lab. Ko wali badal la nyagit Allah fiyane Allah ne hokkimo. Allah hokkimo sir o duuma doote duwa o biete do dafu andume ngandere ni. O nyagim Allah ha Allah jabni woni wakilu hakku mum mana, hakku mako terde mako kala ko faya mako torla mo Allah lumbi mako. Ha so ne do latini balir gidi mako nangi mutal kay so tawi dar dem ni tere bon. Woni mbira yo falo Cheikh Oumar ne mbad andi me daado ta Cheikh Oumar yitere mo jere de woni kaskewi de kadi o jeedi ko ni nangi leedi ndi maam min gorko wiino lelo to mi fundangi wuro dum hanno mi yaade kono wona andi laamu maangu aburani mi duubi en keccudiraani duubi aburani mi gandal ado wayi laamaade modo wayi laamaade ko an fonde laamaade tan totta jango mo latino balere gite Cheikh Oumar ndaw haali ngol kongol gagno makko to wonno fo netti be gagno haali mo tiin jido makko to wonno fo metti yero gel aji maana kanko aman mamoudou seko habbi fucci makko o diira ko Cheikh Oumar be palimo be donkanimo o Cheikh yimbe be donkanimo o Cheikh yimbe be donkanimo habbi to aw feñani ko do baabi demelo ko temedde jeegomo gorko aman hammar ko laami ko temen nay gorko to meddi do jungo nyaamo Cheikh Oumar temedde jungo nano so boni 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 Cheikh Oumar suudu jungo nyaamgol temedde de tello so boni boni o suudu jungo nan go temedde de tello den so yante temedde jeegom baabi dembel de hewan te so ni boni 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 ha Cheikh Oumar wi hande on wonnandi chonni ne wonno ko mawdo sawta be cifi momo be mbi ko balejo dardaro mi je cerga tiafin ko wera gore ko mewo mawdo kongul ndew yon mon nandi chonni ne fudal ko be fon nani amma sam fuldi jawande goddo makko dum mi machine wonde en mi machine wonti de makko wi mo Cheikh Oumar so chonni di boni tan ko aman mamoudou Cheikh fuldi pucci wi ala holi o gorko amma sam fuldi jaal o yaso kanko tan o tawed en do de mbi ne Cheikh Oumar wi ata non de o tellori ma ndaddudi makko to wetta nan o ko koygal wala fado aman mamoudou Cheikh mana di dima di kono o fali aman mamou cheikh ko be nangi dabugol pucci makko dum dum melew haw feñal Cheikh Oumar gite mabbe de labbi nay to ngaba dum ko mo hala do Cheikh Oumar suuti jundo ko tellini temede nay labbal di mangal gaddi jeyngi be mbi o wi tuli so tawi ko jungo nyaam go yaltini chondi ko Allah andi so jungo nan go kadi yaltini Allah andi aman mamou cheikh mabbe leedi yani lanimo dimangu jengi no lelleni le donkan dum yene yabatal tali ene bonna mana kadu leji kucci de haw arte kucci machina usman mamoudou cheikh mbinu mo aman mamoudou cheikh won ummi ene waya bojji tidi aman mamoudou cheikh mbinu usman bodi bojji ngoni ndeke gandal hemnata neddo alqadar mu du potani tugulel ko tugulel tan hande ko enen goyata enen gayen jiamo enen jey maydi jey fere hande wi alma mi wayani yoy mi ko dara jam wona debbo mo gorko mum may mbado waye wal ngolmi ko aman mamoudou cheikh may do jonyo komin bibbe baba mo jogi badi ko debbo mo jidi yum may baba so mi noti jodi badi ko debbo namno mi holno mawle mayri so mi fillima no mayri mi her sansi bi mi anda so mana so mi nati to woni to mi da ko wayami mi wayani mana aman mamoudou cheikh dar jam ko yimi o futti ndima ngoy maw yaw jimo yey mawnira do atay ko to beddi do am dum amad bammi wutti mu dum habundir balaba tiagal o diiti gaawdo wi ci funat de kam Cheikh Oumar be mbimo balejo dardaro ni ci carnga tiafir ko wer gore ko ko mewo o heewani waddaajo ni ko yaadudo koyngal sa tawi futal ko be mbadi neddo sanga ko kanko o diifti ndima ngo fay Cheikh Oumar hol ko alata ayede burada ya an Cheikh Oumar jannirdo amen dula dala e dole wona sare jidda amen tan ko laamu min jabri Allah bone gaddanda mino amo hela karne Cheikh Oumar ne jimaadin mana mo faye ko no mana Cheikh Oumar o yimbe bene palobo ho feñani Cheikh Oumar farba sama guwa wi amo kodde lamin kodde fi re kodde Seydou kodde adama jaarudo makko koyngal pedi jiyaade Allah jongumu andi rek manam fulla ma ci nañ ko naara ala ko jimi riyas maado so wana wa tawru sawru ma to gurne ko musma o dimbin wore mum ha amdu amadu feñen Cheikh Oumar arni mum kenen werno to gawal jitti gawal mum nga ala jumar Seydou fo ci juuni mum
bami jungo nyaama go kruso o watte jungo nan o tuddi salmulu o fodi jungo wi toyi so kure de njalti ko jungo e Allah andi so njalti ko koy maana en nay hunu koy Allah andi Allah say nur say gumar wi kam fof ne wa yaltindi Abdullahi buri so nyane alana ndiyam albarka no jundaje no gasi nay o wi mi demba hamme ta yawi mi beede mi ala be ma hedde leede ma nyanyo abodimu min batti di foye sana bi kuru bari jundaje chapande nay jundaje jeegom do no di samba sada gangino samba dokkado donkanaado ndiyam albarka jundaje no ga joy chefa e gaydi do mi saari faraaje mi sodante auto ne garmi faraaje ne sodni auto wete R11 di Abdullahi jib kay hawa bokhar mbi am al barka ay mi wima so baba may gor fay ban gedal mo ko lomto to baba ko gor mi wima tati makka den yona nyenye hay so beedani dokkal hakilo so fewji ni man yona faayido so njida man yona jibinande de kadini yona no di Abdullahi anon mbi am laabe fete al barka tan ma masili bela rafi mi wima so hala fuuta hala mi jidam ma makko windira fuuta albarka montor mudo mido nana montor rado kemi dare wudde dare wudde na chapande jeete de fis basse wudde na chapande nay mbi mo mi bele nyenyo no hokke montor rado ma tawara gido ma jogi wono de ruude fade bi ruude fade o taw dirtine aha bare alluji wakki woni juule taw ci bi kunnaa nyaago Allah jam o taw ardu juulu en habsar cerno mamal malal bayde goyle mbi am albarka nyane mana mi tara parinde ujunaaje temdere ujunaaje chapande jette ujunaaje jeedidi ngal dokkal wete ko dirgi tan dow lawol wonda ko dongal lamdo wonda ko dongal bi miskin mon waago nanga dongal mu wono di hawli bubu gelaaje bubu saw bo sule modi yelle bokkar tam kali mbal wandi gallaado gedde wuro on debbo tulo daldaane biñwar unani ha juude mbadi gowli no ciake cokkuji de ndarta ñam albarka million e temdere ujunere wuteji sappo si shawani mbanni mo addi mbimi bi lolo o juude amadou didi fude barmi di keli o jotte do gawal makko o wujidi funnaani o yaan jomma mi arde diina ma haado so Allah hokkima huunde a nangiri Allah ha juude ma didi keli bawal ma timmi bawal am ma e diina ma o timmi mi ari haado ma ala e dugurana majini diri ni mi jabtini mo juude saykumar
bon woni mana machine o yinnama e kam daade dubbe machine ko be nawum daade dubbe wo yetto ajama ara de mbi Muhammadu Muhammadu aja arata alfa balo bi mu aja babar wo aja aratan aja ko mamma ko debbo kanyum jibini bamma ko on yanno mu Muhammadu Muhammadu balo bi mu aja baba arde daccu tan o wi ala tayo woni don metti wonno kewirti neddo no wonta dum kefer mi yida mama mo wonta kefer ngudo mo ara tan ballo boyeji kono wi alfamana amdum amadu wi ma aja ara tan do woni walde mabbe jeedi be nutti yaltinoide aja to alhamdullahi to do woni alfa ballo bo har nanga amadu abdul salam nanga sayyidu shebu siddiqi nanga allah yam bo har salam modi nanga ko am dum amadu jolna e lana o fara mana en kunta sey kumar naati alhamdullahi alfa ba lobbe ndumba fadde tati alfa ba lobbe tadian ibbo gawnya dengare sey kumar bi sey kumar ba lobbe ko nanga ko jabaani nyamde de o yi ha be biya ha waro tay ba lobbe der kasoto o yi ba lobbe nyam wana yidde warde ma nangirmaani ka bi sharie ko bi sharie ko sharie Allah tan nyaaw dem sharie bi goto min fo wadde mi seen yalla wana tonjon wana yidde yande modo o bammi jungu mako fawe hore balo bo mosi jali bi so mi bi nyaam joni mi nyaama o ko dum woni o wi mamam sheikhu amadu wi kala mo mbido hore mbol wuri mi sakkitu dum adu sey ko marwi ko na la ko fewnata cakala Amadou Mamadou ari haa duwete direeli dum tan ko be mbi o bennata wonandi ndin dum en diina yidi ay kibade mako yaada ma haalno burdaade yo haalan dum en mana kanyum en den leedi ndi na mana burdaabe mbi o bennata de mako yaada mo fay kurta amu sawa sirlu mako mo haalo e burdaabe mbi o bennata ko uddimo daani direeli abe joodi alhamdullahi balde tati ama sam fulde jaawande garnodo wallu Cheikh Oumar waray Cheikh Oumar wi naam o wi yimbe heewbe mbi kam kongul maako giñe kala ko kalda yimbe nani so wona Allah tan ma awada dum wala daroda ha yimbe ganda runti addanno mi tajje banna men jaa balluma men natirta machine ko ballami ha metta me ham mana kawdu bugare al galde ben joon non yoba mettam de Cheikh Oumar wi mo ama sam fulde wi naam o suti su bar aljuma jango on noddam wi naten jama ko do wudi to min feewi wi sen juli jama on calmini wi sen yatti men kawre mana e bowale sen kawrele caale ma min nangu dungu hamasam mana kawdu bugare al galimi hukuma kawdu bugare al galin sikiti dum yo jott faa mar cerno bayla wi mbodo nyaagori ma sabilillahi rasuli mballani fodo sey gumar nangu jungam hokka hamar sam fulti to hokki kam hoyna tam jinni ko tinno da mballami o halani al faa mar cerno bayla ko tiidi so wallim ko wodanta fa wi mo so tiji bar aljuma jangu o noddi hoto woddo mi takkumi tan tiji bar aljuma Allah o noddi worbe julbe be loti longal aljuma bami wutteji mum laabi daneji be potini jamaaka be naati jamaaka kudduna be juli be calmini abe jogi aadi so baati dembel adinoma yaltude darima tan be fondaro ganda Cheikh Oumar jogi yimbe haaji ɓe jaltini jama ka hinnaɓe faye leccali en Cheikh Oumar ne meero kawɗo Boukhari al ɗaali ama sam fulde ne rewe Cheikh Oumar kawɗo Boukhari al ɗaali ɗe ɓeydo takkade alfa Oumar ceerno bayla ha heddi yimɓe ɗiɗa kour makko Cheikh Oumar tan Cheikh Oumar fiɗi junngo mana kawɗo Boukhari al ɗaali o wiye junngo mum ñaamo e teef alfa Oumar ceerno bayla wiye junngo kawɗo Boukhari al ɗaali nano ga teef Cheikh Oumar wi alfa woppumo daade tati noɓe gakkodiren kawɗo Boukhari al ɗaali gibdinti ni ɓe peri caaliji sallu ɗakkiti caaliji joore mabɓe hama sam fulde nangu hama sam fulde nangu ha ko Cheikh Oumar wi jumo ngo yala o yama sam fulde heewi neɗɗo daro duga min banna men jiɗa kam banna men jiɗa kam neɗɗo ne anire jaasde so neɗɗo huliri ndu ko jaasde mataw banna en gañin ma ka jaasde so wima ya nanga nangata ko non fo dembil o daari alfa Oumar ceerno bayla o wi alfa ko nangirda ma kawdo Boukhari al ɗaali alfa deji o wi alfa ko nangirda ma alfa deji o wi alfa ko nangirda ma alfa deji o wi mi wondi ma mi ñaawe no dumbu ma gejjala k
kawdu bugara gali ummi dari ko jaman ko ndari sey ko maro hokkum hinni jungo bayno do nekto ni o ital o yeje mana alfa mar cerno bayla o yiwan mi salmini on alfa mar cerno bayla jaram kono wala ni bino man bino man ko ya dandam sey ko maro do warde mi hokkam kawdu bugara mana hama sam fulde warami kono mi wiyani non kam yodane golle mon modon fuuta karton ha do kapton Tuban Sey Oumar gorko soppinaade hande yeey Sey Oumar wi yarlo mi yaabumi wana mawni kinaare fa Allah hokkum mo Allah hokkum ngal teddunga kanko ardi kono woni mawdo ma woni cierno ma wono mudi fuuta gardi do do Alpha Oumar cierno bayla haaji juudum do yetti yeey Sey Oumar do fawdir juude makko de o mi tuubani Allah mi yaafni ma ma jafor kam lillahi wa rasuli ni juudu tuubani juudu bandu Sey Oumar ñepp kiti mum de ndari leej ha ko fiditi o ñal fa Oumar cerno bayla o ina o mi wondi so wanaano mi jangi kala ko juldo wi'a sabbi Allah sene waawi wada dañi bakkar yiida dañi bakkar mi ñaawi tam dumbu ma jettala joon joodo ndara ma do keblo da mi nul ma ngaboda am du ma amara o fay kunta wono ndaram mi anda ladde de o mi waddu ma yimbe o limana temede nay labangal dimangu o wadda e mawdo jaawando gandudo maana ladde ne sanne da ngabbi maana amadou mamad de ngari ha toggere diire de mbali don ndeka amadou mamad en lay der maaye he e toggere wotere ton kambe na be ton mulki ye ya windo ga alfa mar cerno baylaani mirde mi wima kala mo jamma ande yimbe ganda dum nanani alfa umar cher mo bayla nanani sey umar nanani amad hamad kuren anani mana sheku amad nanani mana sekti janen chicago dunaji be muri ala ko daraja be gondi mo jam andi fo yimbe gandal do yow jam mana kangi buraal jamde baleri wawde nafti buldum ko daraja yow jamde baleji batte sertaji batte mana barmeji didre mbade labbe ndamni rewworbe pemmi rewworbe mbade silemaaji ngollire mbade jambe fecite ledde yimbe nyaama kon ko kangi nafar so wona cinko rew buldum ko daraja jaade yimbe ko yida dar jul mana alfa umar cerno bayla to wirdanno do am ndara mawdo machinanko ha boy mawdo woni banade hin o bani hindu bani hindu alfa umar cerno bayla ne ndaram ha hakillo yetti bangi goto alfa wi mo kodum woni o wi won hindu turay aro yam do e teskita adam do en machina tumbuti jenne dare sitika mina sengi mi yani jogi dum sona mina amadou mamadou mawdo machinanko ummi wone mana en yilade be cemcem biyam dam haw soyni be der toggere he ware alfa umar cerno bayla wa beni do alfa umar cerno bayla mi juli subaka be calmi do ngayni do woni har mabbe amadou amadou teddi diire nyanen ali damacho heddi kanyo don may be mbadde mabbe be poli be yidi anyi hankade be jaar hamdallah tak mbada e laade kucci di cawndibe so be ngadi to maayo ngoma di lokko jere kucci di maayo jimde maayo dum woni maana yimbe tello jolay laade en den amdu mamad di yimbe mum so be ngadi focci maana pucci di mbaddo cawndo maayo ngoma to tiju bar yoni be njula to Allah sala yoni be fobbe daro be njula so be njula be ngayni alfa umar cerno bayla wona wajade amdu mamad o ya amadu tinno arbayo a sheikh umar halanam ayaji qur'ana tiddi o halanam hadisaji annabi sallallahu alaihi wasallam tiddi abdou mamad yile hor tante yam bayo ta ko mona kefer du bana ko kefer mona kefer amma da tawan yalla hiri ndam gari dandi dubbe alfa umar cerno bayla wi abdou mamad wi nam o yittino jabanam en gari hankadi dandi dubbe do ngopetel lana hakundo ay hamdallah wonani dawul buraani kirndul artinno njabanaami bayoda sey humar mi yirima tattatiji tati ala mo jiru medde ngurna ma sona mi yima ka afu bi afotanu am
mi yika gando bi gando tanum gando mi yika joddo bi joddo tanum joddo jamano fami tamini yin ma sa bayi ma machine fo bayo to tandi ma tamay tinu ar jabana bayam da sar saydum wiyam di mamad bo mi mana alfa umar cerro bayla wina mum bayata ko saykumar yene am tam budam dole mi wala kefer sakumar bayom modo nyaako ma gidi goti won ngel o mi yida yidi saykumar sona yeso allah ene la allah de sekti tiani amdul gali jinnako nulay saykumar addi kam haado kala ko jogorno wadde mo halan ma badami dum mi yida yide mo sona nyene mal giyama do ala jumar semana kam alfa umar cerno bayla o itti gorko timmudo makko o wi yo yahan mo saykhu umar halal ko amdu mu amadu haliko on yetti tan saykhu umar halal dum saykhu umar jinni tore addi o wi o yida yide mi sona nyane mal qiyamata mi nyawda yeso allah yeso ne la allah sekti jani amdul gali o ya ha o yi minne mi jabi dum minne mi yida libede nyane hen saye mbiyana mi amdu mu amadu mi yidano mana habde makko mi yidano wardemo jinnomi komin nyaawda me halino mo gilane garmi kallumba ne kaba me karunga jawaro jingi kam to yete mana basahaga on neldi kam temede jere lam gandi mangu joomen nangi koy men no aynaabe balini jingi kam ne min gari ha kaske o jingi kam kono sayi mbiyam do nyaaw hakuna men sari allah nafsi bil nafsi kala ko fitan wadi fitan wacce dum so nangino meme walé djungu makko no walé re djungam ni wonno wada tan kala no wi o wada tan mi badom non kale non gilo halani min nena yesu allah ina la dal sekti jani amdul galim yi dali be nulado arti halani alfa umar cerno bayla alfa umar cerno bayla noddi amdu mamad o wi nulado arti ko sey ko wi o wi sey ko mar wima nani ko bida ya fam non de ari hatu wete basahaga en habay karu ba jabara ne dum temet jete lam ngandi ma ne wari hatu wete kaske anule mako temet je mana kun alfa ballo ko warni ma yim warni mo yimbe chapande jeedu ne neddo wete kaske o yida no habde ma wi ko nyaawdon ka bi sari ko sari allah fo wi mabbe don baari mbida yida yida mo sona yeso allah ina la allah sekti jani amdul gali kanko no yida mana ha libede nyane hene sharia o yimo nyaawma e annal nafsi bil nafsi kala ko fitandu wadi neddo wadi dum ya nyaaw hakkum mon so wali no jungu ma no bali da jungu makko ni holno mbadata mo kala no mbida no mbadata mo o yimin be o yimin badde non o yi shomi nangi no shaykh umar ha wale jungam o yeey o yi nangan no mi hirsham hala ba mem leedi o yi shomi hirsima mi lota ma holaba oy somi looti mo me hasnam oy somi hasni mo mi julam oy somi julimo mo bam oy somi buno fada hanyana ma kiyamata min nyaawde yeso allah oy sey kumar wi yo min nyaawi annal nafsi bil nafsi min bade banono ko yo jabi oy kono am du mamadu ina mo bodo nyaago ma gede nay gede ko ngamil bonno du may sharia sa wadi dum yar laki mi ya fada hanyana ma kiyamata nyaawde wol ko nyaago daami oy bodo nyaagi ma minen wonbe do be wonbe laana be o yi dacca min fewje tawa ñukki nak ina heda ko min kala o yi mbodo nyaagi ma sada warami mbarami jamma o yi mbodo nyaagi ma sada warami ciuda mamam debbo o o yi golel noddu mame sarengel o yi sa hirsi kama gayni ko fitan wonno hakkuru men tewa mo sa ji men me yar laaki me yafa be ko banna men no mela ko mbat alfa mar cerno bayla wi jabi de jori be juli geje de mbirdi be gayni alfa mar cerno bayla noddi mamirado debbo funti wi mbodo yidi yewtide amadou tan dami ngodda min yimbe hemi jomnyo ra sede mi ko min kalta tay makko mawdo non be bini ribi fiidi ko be bani funtude yi mamirado debbo jinnit gide habi tuntam habi gujji juude amadou mamade juude makko alfa mar cerno bayla yaade yimbe mum be jonyade amadou mamade be mbadi mo no wi noni dum woni maati nan ko be kebe cewu amadou mamade haa to njodi den no sa ari mana dande dubbel o wiyata ko do wono o wi ala ko dakh o wi ko dakh dum woni yalaani makko juurata ko be ciudi wonno be cikkar ko no sey gumar ni di cewu o woni sey gumar le jodi mana alfa mar cerno bayla ni allah
ohra mamadu si mi da fena de may kasse ndewi mana kango amdum amadu o wi mbodi yidi da chamin bada batu so batu amen gayni mana o mi yamiri mbade batu be ngi dum badi batu mabbe amdum amadu wi nen fokken bibbe andube ken andube ken tanirabe andube jeewe aduna men e laakar men el ko hedde men be jodi be nangi kursaji bawdo ramli o wadi bawdo mana kurso o wadi be ngofani Allah non nay deftere wetene mamdu usumur lamdu so jiyadi ne pelle so tidi tidi ramli ne tobbe don so wana dum kala tobbuda ramli a dañi bakkar sa andi haali a dañi bakkar sa andi a golle a dañi bakkar mi andu ko biite mi jangaani o wi jeewe koye meden ama sambur kola de nay der wonno yimbe ba makko jibini bi to jeedel worbe jeegom do ngol mi be ba makko tanum jeegesal tiyadi Allah won jonne kurus ma bo wi almami amdu mamadu wi monam o jamala yes men jamala chakal men alfa umar cerno bayla o yiti tay say umar kanko ne ko do mana e so wadi ko wadata ko so gayno yiti tay say umar alfa balo bo bokra ma occito kanyume amadu abdul salam oy ma alfa ba lop ar ñorta say gumar e dow men oy ko ma tijjal ar ciagal alfa oy laamu ma sina kam gasi an ka ciat ñebe ngayno batti do amdu amadu wi yamiri han kadi be njuli futra be njuli geejje be calmi do alfa umar cerno bayla futti ma mira do jonni yim be keblimo be badi mo mana en na habe mo be biya noni ha gasi be ngalti be kokki bandira be teewu ubbe dum woni yanaade makko wi re ko den dan nen da wiyeji sa alfa umar cerno bayna ko no kambi habe paati amdallahi be ngari habe jongi mani mani alfa wi bi hor ndewen mani mani gardu ye diire be mbi alfa ko do ndeweten o sey umar wi no den dewdo mi an nana de heewi ala wala fo sey umar wi mi nan ko do tan min dewat be buti mo dole ha bon be bi jetti hadi saaji padde noppi makko mi mi annabi sallallahu alaihi wasallam wi no fere ni fewji de yimbi gudi gudi fere wota no fewji arde wen do tan sey umar wi amni fo sey umar wi do dew deweten nek el bekay kunta nil di mana biu en ye jedi al abdina tafidul kongal ko do yo palo alfa umar cerno baylani jogo rewde mani mani be pala don ko be temedde tato sappo tato hay goto wotani kan fogo do fe may sa nati bamule de ko alfa umar cerno bayla ngado darde yanani on kabaru arte sey umar nyanen ala jumar sey be ne metti sal alfa ba lo boyne ne kasso e yimbe be ciomani alfa ba lo bo jamfa be paye na wane de kosam be jetti sobeji jambere be badi hen kambe won be kasso be ay goto mabbe tajata biddo gawjal wala yarta ndiyam alfa umar ci alfa ba lo bo gara wakka gaddu do kosam o jetti kosam dam hokki alfa ba lo bo tambi tawi kosam dam ne tetti jojji ne wi ha boy min jara gaddu no do rutti o dacci ha renobe be ndumti o jetti mana juudi makko wad e der kosam o tawi sobeji jambere bada do be kelin gejje le mabbe jamma do be ndogi be fayto wiete mana gel buuji hande wiete Burkina Faso alfa ba lo bo tenu to koygal kono mosin koobe waddo libe sey kumar enay ndar hamdallah e tulli wuro ngo dum tidi lebbi tati sey kumar ari noddi al mana atijani amadou saydou e ngarami nulma to yarma koy doso njahanaami kaabe kingi o jetti gerte o hokki tijani o isa ari ha caggal kaabe kinni jodda kala wuro ngona e fejje gerte yakka ma gorko tawe don so salmini ma ho gayno ndari gerte de jaltina kurus tijani o kollam o halli mo pille tidde hakkure mabbe o so tawi a hokki mo de do pille o mbiya ka biyam mbiya ko min nulma yo hokke koy ngal kun bennado el bekkay kadi ka mana to yarma koy kala na dum dum oy saari gado wuro don na feji gerte de a gayna e huude tawani ma don o yo bennu tan or naadu wuro go takko tawar ko jan fiido
tijjani Amadou happi maana kañum e yimɓe muɗum. Seygo Mar wiimo tijjanam o winam o saye kalifma Allah hoorema. Oy tijjani, tijjani wiimo nam oy jaltuɗo yam hoto rem caggal am anani. Oy tijjani, tijjani winam oy jaltuɗo yam hoto won almami jama. Oy tijjani, tijjani winam oy jaltuɗo yam hoto humɓu duɗal ene janggina almuɓeɓe. Oy tijjani, tijjani winam oy jaltuɗo yam hoto gollidin seeɗi neji ene safra ha ngaɓe. Oy tijjani, tijjani wiimo nam oy jaltuɗo yam hayso noko hedde mayde mum kon minitaji tati so woni juɗɗo mayata wonani waliw. Ɗo guiɗi tijjani Amadou Mirli golɗi wi baaba mate jiitodirta o min jiidir kay. Tijjani yalti mana en tataka ha fuɗɗi woɗɗude seeɗa koy noddane kam tijjani, tijjani nodda waliw Allah jaɓata fende. Tijjani arti ɗum woni kowinoɓe jiitodo itti kufune makko hokki tijjani. Ɗo ɓe mbi Saygo Mar guite mum ɗe daari leydi ɓere nde boni. Oy tijjani sa yino noto fen. Tijjani dillindima ngu ari ha faadi kono machine ɓe ƴetti ɓe mbi ko alpha ko tijjani Amadou, ko tijjani Amadou alpha balloɓe mi wonata. Alpha balloɓe falimo wiimo no mbiyeɗɗa oy tijjani Amadou seeɗa wela tijjani Sousare ɗo nandi kañum dartami. Oy to faaɗa oy dartuyammi ko kono oy wona gongoppe oya o ko koƴa tan ne doganaya ballallahlaari. Ɗo woni kut tijjani yaltide kono mum balo buddi Saygo Mar welani en noon. Kono Saygo Mar tan kadi jamminiɓe kala koɓe jogui ɓe batti ñamde ɓe tampi. Mi wima naafigagal haasidagal ɓooyi Hammad Alhul pareejo e Cheikh Ousmane mbiyani ni o wiyete noon ko Abdoul Salam ko Fouto jeeya ɓaari koye kasen noon min cuusa haalde inde wuuroto jeeya ɗo. Hakkunde makko e Saygo Mar ko wonno ɗon affaire dewgal. O wi Saygo Mar jinguimo wonno dewgal makko ɗi wiri sari e ñaami. O wi Saygo Mar jinguimo ene mettimo. Ɓe juuli subaka ɓe gayni Saygo Mar waajo kuno kala nde ɓe juuli o waajotoɓe. Oye Fouta mbi nam oye muñire Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Sen juuli so beetawe yoni en janaka en juuli tibbar en janaka en juuli Allah sara en janaka tijjanam nde natani arte koygal kono. Joni certene tampere so Allah jaɓi ko woni seede mum so ñawli no feewi mon jikkulo ɗummo banggue funnangue ene doga ko koygal kono tijjani arata. Kanko Abdoul Salam omo e nder yimɓe o moyti jam jam o yalti tata o faye machinankoɓe omo rewa Saygo Mar metti. Machinankoɓe ƴetti mana gawe mumen paye makko o suuti juuɗe makko o wi o haɓaka awo yetti ɓe wi kokke kam ñamde kokkonmi yarde mi haalano sirlu amen min Saygo Mar ɗum di Fouta kono min beldani. Ɓe kokkimo ñamde ɓe kokkimo yarde o ñami hawo hekki o wi komin ummi Fouta faade ñalawmande o Saygo Mar meeɗa fende kala ko haalno Allah way. Tijjani Amadou ko nunno ɗum to kaabi kinggi e yarma koye to dooso yo ƴeewoy koygal kono tijjani ne naara min juuli subaka hande o waajima min o wi yomin jettu Allah. So min ji beetawe yoni min janaka tisbar yoni min janaka Allah sara juula min janaka tijjani makko garowo woni seede mum mamin joni kullon ene ummo nder ladde ene dogat natta wuuro ko kono tijjani arata. Saɗo mbawi jandani am gil tijjani arani tomin goni to ko heegueno wara min kala komin pagguino dagnanimin hay hirkeji tunde nanoɗi o watti min batti ñortude guriɗe min mbaɗa e barmiji min jakka. Dacci amin nattata kono to taw ɓe tinani jandani amen o moyti o rewno yette yimɓeɓe Allah haaɗi ɗum Saygo Mar neɗɗo jogonoma jam fo yiyani taal o daari gorko Abdoul Salam o wiya sarte sirlu mi sarte sirlu ma ala baraji ala bakkat to had mana so sari Allah kala cattude sirlu ma sa muñana sarte sirlu ma ala baraji ala bakkat
kono goro ko jakku dangu kido ta ko jannama aden moli Allah do be bi sey mar meedi hujji hewbe be hudi kono wana gonga min jangandu be tarika do no wiimo ya Allah bonne bonna battane ma jortindi sey mar tata Abdallah taw irama fundaaji udan ko be mofi sey kumar o yaade baami kuci keddiri yibe keddiri be dogni be bari ba haire banya gara ko hediga ko kam hay hun fu dan nofru be ngare be ngabba haire ko alfa balo bokhar jeedil abdin ahmad abdul salam sey sheikh siti taara bokhar salamudi allah yam bokhar salamudi be ngabbibe udan ko ben ngabba haire bengala hay batte sey ko man wi degne kaaji de libone mabbe abe ngabba be jaha goddo kaaji bocci tonu ben duttito abe kemo jow hayto ko ngabbe mabbe hayr ko haali koy les bubu lekki ngoti do sey gumar noddi debbo biyetedo yende witi kaaji redu makko totti dum holko dum firti ko wonno e pos makko witi silama ka witi gawal witi pelin o hokki mo o yimbi ati janam en arasu juli tijbar biyamo kalima kallo horma kalima kallo minni ko en mi yehi min gonta yidu kala ko mo wado yo wayno cerno asatu jamal wali o yamaayi fellu mo jaade bibbe makko dido haaji e maayi o yamaayi fellu maayi fella ha bo chundi mabbe gashi maayi wi baba chundi gashi o yokam fellu lo maayi hokam Allah ni no wadde Allah hokka du fetino fella lo waka kapsina ti jibaru o yoni majinan ko be ko julbe kambe ko be julbe kambe bo be dari tan gode julti be juli ha be calmi o hedde ko no ko fo en sare sul lesbuk mana lekki ngoti o wi futa mbi namo ya alhamdulillahi rabbil alamin adam Allah ni la gale sekti jani hamdu gali ko do wonno mi yetti Allah non cuka gam bonan cakka kala bonan mangam bonan be cuka gam me jangi burana cakka kala mi yidi maduno mangam mi felli jiyadi Allah kali mon Allah koy mon wono kule ci jaram ara joni on boyta e boggi wala jumar sedu sakiti halde min be wado halaka ko hedde fuuta ko be ko chabande jeedi neddo be ndo ko habbaade yende celluri to e arena doga haw taw tijjaane juuno tijbar na gayne ene waddi ndimaa mum ene arji ko non en deddum ken wona soynande yitere wala tuubu ko be aran be kilo yende nodda mo tijjaane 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 fayema tijjaane ndarimo no fayiri ni wi yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki tijjaane hiwti woy oy tijjani boni boni so bamma naati koy mi mbawul haare hettili ciagal ciango to mi anda so naati koy bi mbalo haare mi anda so tay ko maydo mi anda kono bamma wi kalima Allah minen kalima Allah diina Allah kaadireedum mum min wonno e pos makko o yeyon gonta yidu tijjani gitum de taccidi gonde mbirti gabul de chamoy kine de juri met mana nyitte wonno sa woy bojju nyurum ko kine giti ko fongoya yende wi mo tijjano winama won donirta bamma ko won ara teno ko ngal kuna ara galle bamma ne fusa ngara mbiya do woyabe jetto julbe bima ko mbiya bamma mayi be dutto mette de beydo ay yorna ta kiti ma da yor biya bamma won tinni ni ara itta mette tawda de futa ko be nanay boggi ko digo boni Allah boni kala ko do adan ci jani amad yori gite mum de der nge yori kak o mom ci gite de wone jaay suudede yaltude sey kumar adul o yetti o tawa neddo hippi o hippi tawa wona sey kumar o jiro e soyno neddo ne mayo difto teewu wu no tawa wona teew sey kumar don be biata mo hele hombo yeso go mana metti sanne der nge de bon yende wi mo bamma wi kala kada wada
wayno ciano alasan jamaa alwali ko fuddo yettete ko ba o fayjo ciano alasan o baba alasan ngarmi ko ma o bismillah o ngarmi o ya jewana ciano alasan wi etti jana dum de ko nede etti dum so wona dum ko wale hore bamma ko wale hore ko wale hore ma ko nyono ko jewana ko dillere gurba gadda ci jani yeey boto welle gurba addi ciano alasan windi talkur wade dande boto he oyi su konuji machine di ndarima ha feñi nidi kum fa boto ba e puccuma ngara ha peñana tellina boto ba kono fo mo bo aduri gadda do habde on dum wona folan machine sa wada dum ko wala ta do tijani amadou mada yiru boto ngurba villere adda ay so do hadam no di sa ko ko re abdou ndaw yal ko tan ko li chapande jangal pulo ba albarka nyalomaaji liberi wi gunnaaji chapande joy ngari fuuta dimo hokkin be ni maama ndam hokkuno mako noddi cerno usman ali samali cerno jogi telefon ko kunda allah yanda biji mi am non ko yewi famta telefon cerno kurus cerno noddi allah nota gedde ngone mo laabaat wallo laabaat su biete da man nanita malal mbi am pullo jallo albarka cuki galle ba mako machine albarka liberi wi leedi gabbo albarka miro leedi france mo mber cerno cugale ba gidaade mamoudou wi ma so yimbe tata yidi ma buraani bandel funtine nderno so gallo yidi ma buraani bandel funtima so lamdo yidi ma bandel kulaani funtima cerno yidi ma nyawndi ma yim kuna artaani funtine en wono di debbo pullo mulu ba kangi mu nyaar ciirdu do dara kangi kaalis furata gatta tak fiira ko yo un dara ka ko de fijir fuddan bo mi wete labudu bari mi amu pullo bari albarka nyalamaji busumbura non noddi afa korto do bakkos beltor sokko jolo ay ba nga nyaama o sefa gandala fu ko ngowa ni siwi jeem jere bari o mo client de ci dis karawen dawar marsi de sum on noddi tan nyor so bingala bandira bara sel ko patro o wete haadi mamata di pullo ba albarka biye tuddo mo do sappo di skal dem ba mer yoy banden jeewa ko na jappulo mo na asbi nyen min battiri 90 don biya momi belle hebe garnie gaña ñaage ñaaji abu bamu tokara mamun dawo aji europe tina mo abiyo ngaji modata e juli jippoto do laaji mo dogno marché des sous albarka montor mi do suisse ujuna chapande joy joy jeri ñaati gagal hitane temder ujunere ay so dimo wajamo ñeño dañe tampi do do di fulbe bari ko be cangol bo gel jeena bari yi ko men wo jamma ba sharif nami hol ko wale ngo wuro bi mum hay dara sharifa be ko dido hay dara hay dara hay dara ko an hay dara ko mo gidi be beddaaji hay dara do daay do no di na ba ci wol non galle kaka be li dubbe al barka abdul sire li malaka galle li man ka be al barka o jamma sakka yi wi ha dem ba me wi ribbe be narne dokalan kay albarka cum ci albarka talis wonodi cheikh abbas rewbe ñeñbe worbe ñeñbe no mbiyaabe albarka fete daro fota douso wuro wuro mbara mana jamm goto bara didi wonodi dumbu wuro alfa de bur boy bandu men fete yaakaare mbiyaabe albarka rewbe ñeñbe worbe ñeñ jamma gidi bara di nay no non noddi haari law ñeñde rimbe albarka jamma goto bara mana jamma cari bara di jeegom noddi debbo tono ngu jangbe torbe yeey yaa toro giraade gorko milla ko gorko jannan wiete mu baal bi am albarka ñade fanay tabeel jom galle makko se kelle am jassi noddi debbo ganaano mo anaani gorni anaani yaari andaane haaji ñeñu andan may haala ma haalan gida maami haabi ala hen wiete faati a albarka ñade dakar do noddi cerno demba dem non cerno balo nafru ñallo nafdo bi am albarka ñane la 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 dur wadur liberville o mer demba ay ujuna chabande jeegom ujuna jeedidi e so cerno wi dokkal naarmi wodde yaane gudar yow allah yejjitaane al dagu ndoko be hokkete fala tan ara hal rek hokkete so wi amali sinju cielaw anditi o gorko cielaw andi
noddi jiddo woni jida to banno men jiddo ñeñbe ha natti sikki tawo aji orof ci atta galle bamudu be ngandarti Amadou Mamadou Bokar fonte bi amal barke julna chapande jeenay julna jeegom dolokaji dini min battidi galle bamako sadel tan Hassan Sadio al barke Hassan bonni chonni ñane boofe Hassan bonni chonni ñane musu Hassan bonni chonni ñane chan ko bogel Hassan bonni chonni ñane dir mbaja Hassan bonni chonni ñane dulawa do noddi Alsan Isa kanon kewdo jawdi kewdo jam kewdo dejjere yamal barde en libir wil junna chapande jette junna idde dolokino do noddi Amadou Djibi kanon yamal barka afa am yitaso wor libir wil kat rek bo junna chapande jow junna idde ayso suko kanen tukal so mamni sapata sambe gi adama mudil mo kalama tawda ñeñ ben be kaari fo mur sa ye jama tawda ko yel tobe be ngal sapata wonno ko kete ko sakite ko gum fitanu yaltinti si do ti jana amadou yetti moto wil dara ba o fuf fendi mag makko o rew faandi kunu machina ko be tellini moto ba adri kunu amadou abdou salam do woni hare mabbe fatoma jeme tato alimi galimi hirsanya ne hen ɗum mi miyatamo hele hombo duuɓi tati o dattaki wudderdinde o fembani sa yande o ɓortani fande gol ɗufirti duuɓi tati tijjani Amadou wala haala so wona habde machine wala haaji goɗɗo ɗum mi wiyatamo hele hombo eddi e bammako machine feccima peccoɗe tati nde feccere jogui yalti leydi ndi nde feccere maayi nde bayima yante tijjani Allah hokkimo kanko tijjani Amadou Saydou kala gorko mo kabdiɗo makko mo walde wuro ɓe denndi ɓuuɓi wuuro so weeti soɓe kaɓi kanko wallata kanko tijjaɗo o wiyaɓe gaddanmo mana temedere ganndo machine daɗɗo ɓe jiili temedere daɗɗo ɓe gaddiɓe wi ko noon daɗi machine mi minne daɗi machine yo non tiyano der dadbe machine be jeewane kam ma non chapande joyo dadbe chapande joyo heddibe be gaddo chapande joyo dadbe chapande joyo heddibe mani jawando hen yo non dadi machine be mimine dadi machine yo non be do chapande joyo jeewane kam nogas mon joyo dadbe nogas joyo heddibe be gaddi nogas joyo dadbe mani jawando hen yo non be do nogas joyo dadi nogas joyo heddibe mimine dadi gonon be do noga ñu ngande kam sappo didi mon dat sappo tato yeddibe be gaddi sappo didi be mani jawanda ne no gonon be do didi sappo ndadi sappo tato yeddibe bi minen ndadi gonon be do sappo didi gaddi ne kam jeegom mon dat jeegom yeddibe be gaddi jeegom be mani jawanda ne gonon be do jeegom ndadi bi minen ndadi gonon be do jeegom gaddi ne kam tato mon dat tato yeddibe be gaddi tato be mani jawanda ne hen o wiɓe onon ɓeɗo tata gaddane kam mana goto e mon daɗɗo ɗiɗo heddiɓeɓe ɓe gaddi mani jawal o wi mani jawanda daɗi heddiɓeɓe umin batuji nayyi bataɗi fo mani jawanda nodde so batu ngalu bati omo nodde so batu gandal bati omo nodde so batu enɗam bati omo nodde so batu jabaragal bati omo nodde mbiya série duna série weli nande metti yiɗe fomoro diakuɓe to jaga ñague tikka jeeya samba guiɗaɗo mamoudou mi wima o wawi waɗi kufuno ko jeere tan jooɗi so yi nder ladde komoni seekoto boy bohar ji do siya fiya do ko sembeleji poy ba mana ba dembele kono sey gumar ko daada me sel ma sire samba demba ali muttar so dum dino tata ba dembele jugo fete bafal no fete de yite dum laami temete je ko maccu on ben fete bafal ba fi mamadi sey fo sara hadi wadi gidum ko laati ke be mun maccu be jeego me do gadda bafal
so boni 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 ba jali be jonde woni sukkidi bawdi bel tango baabe dembelo yen diba makko ngu yala ko daro leede wadi tuba 30 meda wadi bakke ko daasa mo jigi leful hariri ena wada daara de nay galay tiine galay hojjudu galay hakkil galay hakkil am jogi nyaaji dimene madana kulde ene teppa en fiile e korle he mo jogi bande bande den habana hundu ala kural wala fitin wala islam wala gawa so rippi koy ngangal be fiama bawdi bay torbi aduna mo jero bande do fiya gor gor yana idude be jala chatal be jala nayo nayo be jala joy joy be jala jeegum jeegum jala jeedi do jeedi be jala jeeta jeeta be jala jeena jeena be jala sappu be maaye yela bande dem juure yeso chakalo yejo ko sey gumaro maccu sey gumar patu dum yitere wadan ban ko fude ndani bam be me sey gumar faafi de jatti moy gore mi nanani di sama nama sumane non biamal barka sanya tare mata da tanga sanya be tanya mo yabbi gaño jabdo mo gaño papal makko goto no mo mata dubi sappi ko jabani rem sumare biamal sumare bu ngalam al barka nyar brazili no di choga jallo non biamal barka nyar libri wi sama gina do mamu wi mo sama ciru ya macci do metti anda ko sama surti be jak salma bilal ma rasulullah wanga ay bi wadi ko boni der ladda nani dum der chuuda wadi dum tokkere buju wana dima wada dima ju kaddi jenno ralla yenni so net wana dimo tan wana ko dima do ti jana amadu joji alfa hasmi usam o alfa hasmi o ina o won ko jinmi namna dum o bismillah o ila mu sheku amadu dum no gasi jesus afa makko wete amadu sheku amadu dubi jeetati laami amdum amadou laami dubi jeenay sey ko bar saame mon do machine wi'ata ko do mettudo ko sey huma holla dum maano ak alfa hasmi ko jojjo sen jaawando ko de nay der leyden we alfa hasmi samba ene jodi wuro wi'ate ko kir samba kambe jaan be dido goto be fokkalal di bandu be battudiri gite mi wi ma watta ndir digi wona takko takko na bande tan ma to goddi daadu ma da nyor ko danje bakkal watta ndir digi wadde ko moji si sawa de kum ay so neddo wura do fewrata haaji ma yo dem cuka ko buri sawan dul tu jawga nani goddu ndu haali kidde moddo jam hir bi ma nyen yaxara koy golle dimo sama gilaar maamuno bi ma so gatta barre weteene ko yaro to be majjir do sa tawi nyen no moddi yanda tan e baati mo moddi ay saari nyaagaade nyen maana dimo an nyen daari wutti ma wi no yodi haydi sekande mo non mi wima komin kaltata yimɓe ko ko noon yoɗiri so dimo joɗima e nder yimɓe wi mamam waɗi ɗum min mi waɗi ɗum gueɗe ɗiɗo wi o wasimo allah o ha gam wonno ko on mana neɗɗo jimata e leccere kosam ƴettu jungmo mbaɗa hen gaɓo hunu ko yeƴƴo hoore waɗa toon mana kosam e lecciri ndi wonani wuuli wonani haaji ko noon yoɗiri tan ko ñeeño yettoto dimo ko wona yawade ko wattorde albarka si aɗa andi kay kono bee luuta tan ɗamɗe so dembama ɓe naati wuri gono yiiɗo moƴƴuɗu tan ma dañ mbiɗo mi yaa bokara si nenɗa kono noon mbaɗɗa tan ko jikku ne wima albarka si ami wari jiɗɗo rewde mo heɓade hono ma e oɗon jamanu kanko alpha ballo mana kanko tidiani amadou saydou oy mon namni ma no laamu sheikou amadou wanno duubi nogaaji jeetati laamu amadou sheikou amadou duubi jeetati laamu amadou mo amadou duubi jeenay man ko lewru do sheikou mar chamé do machine ci worno ko do mettudo hollo waro oy wona min namno daal jaawande goto wi alfa hasmi sambani jakir sam habe battu dir gite sanne oy ko alfa hasmi en gandi mana tarikaaji
wona min noddumo hulata o fedata o wulata ko nanɗa fo haalat o woppi alfahaji min Samba yiɗi mana mani jawanɗo yiɗi kanko tijjani Amadou wulli alfahaji min Samba windi ɗum talkuru enen mbiyata hande ko occasion talkuru ndu ari alfahaji min Samba nangi talkuru ndu janggi miñi koni wi Ousmane Hasimi wimo alfahaji min ko ndu talkuru waɗi oyi ko tijjani Amadou wullimi wi yomi arme taw ɗum Bandiagara ya mbaɗi jam tijjani rewre meɗen tijjani naati machine machine feccima pecce tati nde feccere feri nde mayi nde mbayima naate ma enenen goppani mon keddima e leydi joni gadamo nodduma kono jaam o wiyanma oyi mi anda oyi enen jaadata heewi ɓingu baba ko tuma gandu ha yimɓe haqilalteɓe ɓingu yummo bonɗu ko ɓingu baba ɓelgu kono min wona hakkunde men enen jaada tijjani wari kam wariɓa tan warata oyi ala wona noon heewi ko neɗɗo yalti galle mum yum lomti walla ɓiyum lomti ɗaccumi noti o tijjani so tijjani yiɗi ko wardemi no mayirum ne asata sibi sa yi neɗɗo jooɗo e nder yimɓe wiya kaari ko mamam mayi ko ñalawma naggam mayi ko ñalawma naggam hersirani mayi nde tawan mayi ɗo hersani so tijjani wari kam a jottoto caggalam ma ɗum parnoɗa mayi ɗam ɓe oyi mo jaadata omo yaada e ndimal ngam ngu e gawalam gala ɓerdam ɓe alfahaji mi Samba dadi o sinni ga e makko loyi koyegal ko bero waɗɗi ummi mana kiri Samba amo fayi Bandiagara on sa wona gorko fo suu seegde ladde nde andede ñaani Samba amo ara hawo naati Bandiagara o anda galle tijjani Amadou wowani arde wuuri he mo namno hawo yetti galle tijjani Amadou ɓe kollimo batirde de caali he o ari hawo feeñen caali tijjani Amadou o soɓɓiti koyngal dow ndimal ngu ɗum fof taltanon ndimal ngu ha taltan mana ɓerɗe tondu ko ndimal ngu yettodire ɓere ɓere ngal jungo ngo jikkiti taltanon ngu e gar bus yeeso o falti koyngal makko ngal o yaɓɓi leydi o soɓɓiti gongal ngal o daare leydi o yolbini jungo ngo taltan ngol fofti ndimal ngu fofti ngal laaba ngal ngal o liggiti gawal makko ngal wujjoddise walla makko fune hoore